Are men heɓi ko maapini men hannde te senngo Miss Maamu ngon. On jonni mo TikTok numéro 1 on yo naatu ko normalement ko duwa ardude défila e makko, o duwa jouer on ko yo huɓɓini ɗon jouer wo tuma match ji ɗin fuɗɗa ka. Oui, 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 exactement. Kono ay ɗo. Grand hannde o huɓɓinno match, o joué haa o heɓi six gants. Kundara huɓɓiniraali match, joué haa heɓi six gants. Kanko o joué, o joué haa o heɓi six gants. Ko ɗum haray koto men opposi seeɗa. Kono ɗum marɗon ko wi'on men, onon organisateur en. Ok, ay ɗo, ɓe fof maɓɓe ɗo mi connecti ɓe taw déjà. Kamɓe ɗo aɓe fekki fof. Est-ce a faami? Tout de suite, naane jooni min mi gayni fijidugol e omo kankan. E omo kankan hollugol mo comment on fait le match, tu vois, non? E omo ɗuma kadi, on no, omo Kundara. Hanki mi fijirno kan kadi min e makko, hollugol mo tout ça. Donc, fayde fof maɓɓe, moi j'ai joué avec eux. Maintenant, vu que Baya kanko, mo wawi ɗumananaade hoore makko. E mo wawi jouande kanko hoore makko, c'est pour cela o huɓɓini kan kadi o jouide e goɗɗo o. Ɓeɗa noon, a ɓe annda ko min woni ɓe coachude quoi. Maintenant, andi ay fijuɗa match, sa fiji match. Dès que a fiji premier match, a heɓude gants. T'as vu? A heɓugol gants. Jooni noon ɗo, comme omo Kundara annda affaire gants honno fijirte. Ko kamɓe ɗo affrontude, tu vois, non? No, ka premier match, ɓe supprima e gants. Premier match, ouais. Premier match, il y aura pas de gants. Naam. Ouais. Maintenant, kanko, après, e si ɓe waɗi match kan kadi mo wawi heɓude gants. À la base, mi annda le gant, ça sert à quoi? Non, gantji ɗin grand, anndi gantji ɗin, ça sert à beaucoup de choses. Kanko heɓi six gants. E nder on six gants mo heɓi ɗon. Hannde kadi so wawi ɗi accitoyde ka match makko, ɓe wawi tappude Kundara yer baraji Laylatul Qadri. So mo mari adday ɓe babu ɗuma, cadeau. A faami? Gantji ɗin ɗum noon, dès que ɓe lanci ɗi, haray hannde kadi ɗum annike. Ko ɗum waɗi men inni ɓay o heɓi six gants on joué ɗon. Est-ce que mo mari droit? Parce que menen men annda, Miss Télé Mélé on o jouiraali compte on. Parce que meɗen inni mo ɗin compte ji na yo memun. Si men waɗi, si men eltay mo ma men ɗumannoto, ko yo ardu compte makko, men eltira mo on compte makko ɗon. Ɗum ɗon ko men inni, men yaali Dalaba no jouira mo, men yaali Leluma no waɗira ɗum ɗon, men yaali ɓe Kindiya ɓen ɓe ɗuma. Meɗen anndi ko ka règlement de jeu. Ko ɗum waɗi men yimamu, men inni jooni men opposike, e opposition on waɗi ɓe Dalaba no ɗo opposi ɓe, ɓe Leluma, ɓe Pita, ɓe Labe, ɓe Kundara, ɓe Gawal, ɓe partout, a faami ka koto. Ɓay Allah waɗi noon ko ono an woni président on, haray koye men ar kadi ko a kotiraawo amen, mi yewtirama e hoore teddungal, an kadi waawa men jonnude, parce que ko an mari dernier mot. Ok, je prends note. Je vais régler ça tout de suite. Ah, et puis, ñande ko elayno lan koto, ko sa sanzanimo compte, connecta mo e goɗɗo goo jooni. T'inquiète pas, on va gérer. On va Na ɗum six gants on ɓe perdina men Kundara few. On va gérer ça tout de suite. Jooni grand, si tawi ɗo mari Abbo, abbo, worɓe, abbo, abbo, abbe, grand jooni no yewti. Yo laaɓu jouiron goɗɗi goo, ɓe jouira goɗɗi goo. Abbo, abbe, grand jooni, abbe, grand jooni yewta e solution. En fait, compte ji ɗin ko ɗiɗi, ko deux comptes, ko Miss TikTok 1 et 2, 1 et 2. Jooni, est-ce que noon Kundara no mari droit kamɓe kadi jouirgol ko ɓe ko Mamu jouiri kon hannde? Kundara no mari droit. Ok, si ɓe mari droit, menen mi réclame à 900 personnes, jonnane men ɓe ɗa. Si tawi ko fiye justice yo laaɓu. Obo, mi faamaali. Mi faamaali. Jooni koto, ko nde waɗude. Six gantji ɗi o ƴeɓi ɗin ɗon, six gantji ɗin, ɗin ɗon ɗi tawitaake ka match. Voilà, c'est mieux quoi. Way, six gantji ɗin ɗi tawetaake ka match. Oui, c'est mieux, c'est mieux. Ah, six gantji ɗin ɗi tawetaake ka match. Non, y a pas midi à 14 heures. Six gants on e yani layɗe, parce que Kundara, Mamu profitude. Ɗo jentilam. Oui, meɗen jentima worɓe. Docteur Black. Non, ko grand jon tu yewtuɗen ɗo, grand jon si ko tamma ko ŋoƴatata vite fait. Après, enen ga en discuta, enen militant, militant. Mais Docteur Black inni, on tino mari plein droit jouirgol gant. Est-ce que